Mi noddiri on ka salon ɗo. Waaja goɗɗo. Yewten seeɗa. Sen wona woni wo miɗo hecci on, lan ɓuri on ƴoyre e duuɓi. Lan ɓuri on yangagol, lan ɓuri on anndugol aduna on seeɗa. Hannde welti, alhamdulillahi, ko faalanoɗen kon ko ɗum ɗo waɗi. An, min ko maani. An kadi ko moodi maani. Ko yo jogondir, dankondiro, yurmondiro. Annditon dewgal wonaa fii. Dewgal hannde ko wakkiliiɗo wo, ko on ɗon jeyi. Ko muññiiɗo wo, ko on ɗon jeyi. Aduna o laakara o. An debbo o, ko yaa jogitoro o moodi ma. Ko yaa jogitoro mo juuɗe maa ɗen. Jogitoɗaa mo koyɗe maa ɗen. Ko moodi maa ni, dewgal sunna e farilla. An kadi o ko ɓeyngu maa, ko yaa jogito mo. Sa hersina yande, sa hersinii la, a hersinii bappa, a hersinii kaawu fof, haray moƴƴa. A faami? Hannde, hannde needi wuura. Ko enen woni ɗo. Ko yaa jogito o haa hersinaa la. Ɓeyngu maa ni nani. Allah. Yurmondiro, dankondiro nani. Allah. Wata mi. Minen kadi min weltike moƴƴa. Min weltike conseil ma o moƴƴa moƴƴa. Kono tigi tigi ko yo Allah ɓurtu en wallude. Ɓay dewgal ɗin ka welaaka. Piiji buy feƴƴay, dewgal ngal ton ko muññondiral quoi. Ko muññondiral. Piiji buy feƴƴay ɗo. Nanay ko kawtal yewtata. Ɗum ɗo fof na yo on tigi écoute. Parce que si na ɗum kama a sonkay. Ɓe ɓuttinay ka maɓɓe, ɓe sonkina ka maɓɓe. Ayi, donc ko muññondiral, ko ɗum heɓata ɓiɓɓe waɗaaɓe barke. Ah, min kadi mi weltike moƴƴa. Mbaɗa, mbaɗa, a nani ka? Nana ñande ko ma jikko. Ah. So Allah jaɓi, non non watta. Ah. Ok. Ok, jaaraama moƴƴa. Mi weltike moƴƴa. Yo tigi tigi, yo Allah moƴƴinan en. Yo Allah moƴƴinan. Mamadou Lamine. Naam, Baba. Nelal ma ngal yottike. Ko nelɗaa biro ma ko ñan yottike. Min no min miɗo sikkude, hiɗa mari hakkil, kono henanii lan, e jaka njanɗu tun. Ki ala. Fano no, Baba? Ko honno a wawata yawde ƴetta debbo, adda mo tawata ɗo ya noddude lan min, wowlanaa lan, taw ko yaadu mo holla biro ma. Biro ma kanko confirman non o innon moƴƴi jooni, o ngari o woni lan ko en immo tuma e waɗen haaju on. Baba, min yewm ɓay min hiidi, min yewti toon haa min faamodiri. Naam. Ko ɗum waɗi haa mi ƴetti mo, mi addi mo ga. Ko mi addirnoo mo ko fii yo onon e biro an yo on ii mo. Min ari, min tawaali on. On faami? Min e makko e biro an min jooɗii ɗo, min yewti. Miɗo ƴetti ma. Nene wi, "Ah, on ɗon on, si tawi himo hiɗimmi, ah, yo min ndaaro no min waɗira mariage." Ɓay o kaani, o huɓa, o hela. Haray hay si mo kaani o ɓuraa fof, wonno kadi hay si mo kata o ɓuraa fof, baaba. On faami? Kono ɗon de hari mi yii mo mi faalaa on taho. Anndi ko no waɗi. Anndi ko no waɗi. Faamaali dey taw baaba. Ça fait min ka mi sutii ɗon, ka mi haynii ɗon kadi, wonaa ɗon biro ma sutii haynii. Goo goo, mi anndaa ko nanndindirɗaa e o jiwo. Ah, baaba. A faami? On faalama wadde question sattuɗo. Ɗum ɗon ko ɗon de, anndi lannanta e goonga fuɗɗoto wooleede tun ɓe innama eno satti. Goonga kan hino satti tun, kono goonga ko goonga tun. Hiɗa anndi ko ɗum waɗi? En alaa pooɗondirde, parce que na en pooɗondirde. Ko mi tawta, ko mi tawta. A faami? Kono noon faalɗo wiide, baaba? Min ko mi faalaa kon, si tawi ko ko marsata kon, ko ɓiɗɗo yaay ma on jombata. Baaba. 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 Wallahi on faalaama pooɗude ɗo ko pooɗaaki. No wi tun baaben, on faalaama adde ko satti ko marsata. Anndi ni si ɗe yewto ta takko wolanan gonga kan. Min innata on ɗum ɗon de baaba, kono on addi ɗo ko satti kan de baaba. A ko ɗum woni a sali ka? Mi salaaki. Goɗɗo yawtata konngol mawɗo mum. Naam. Mais hiɗon anndi ko woni kon ka famille. Si on wi'i lan koy mi jombuɗon, baaba, min on dey, min on ɗon on ɗumannanaaki lan nani. Walla hela mi jomba o mo mi addi ɗo. A faalaama en pooɗondir. Mi faalaaka en pooɗondir. A nani ko mi wi'i ma kon ka a nanaali? Ah, baaba. Jooni, waɗee ko faalɗon ko. Si waɗee ɗon ko faalɗon ko wo, Usmaati mi annda idée mo. Mamadou Lamine. Mamadou Lamine. Allahu akbar. Ndaara ɗum ɗo ko yewtere mo ko bani. Eyo, yo mi waɗu ko mi faalaa kon. Si mi waɗi ko mi faalaa ko, kan kadi o waɗay ko faalaa ko. Suka, mi nani yewtere ma. An, goɗɗo wi ma wuuri en duumi connexion. Jajo connexion no foti. Non. Andi so ɗuuɗi trop woni. So on tigi wullaama ko ɗo naatata. No jooni mo yiɗa o jooni ko connexion, mo yiɗa o connexion. Ko ɗo wula on ittete koni. Miñan. Sa wulɗaama a duwa connectade. Miñan, min ko mi faala jooni. Min mi heɓi ko aanini mi ɗo ni. Parce que jooni o jeune jo arɗo ɗon wiɗo mo faalama. O wino mo faalama, o arno ɗo min fotti. Mi woni ɗo jooni haa mi haala moɓɓe. Jooni noon moɓɓe ɓe jooni d'accord on, mi taali jeune jo on. Ɗo an ɗo an. Jaaja ko yiyata ɗo nan jooɗi nan connecti fayda. Nden annde no tawra e ɗum. Si tun to mi miijito ɓay jooni mi nodday mo. Ay o décrochata lan, so décrochi lan kam en nanan. Mo occupé yo mi habbo mo seeɗa ayi. Ko ɗum fayda on tigi yiɗa jooɗorgol ni hara alaa ko connexion. Itto ɗon beteke wula. Si mi jooɗorke ni ko miijitagol fii makko tun arata hen. Ɗum ɗo hannde kam mi anndaa on no wolirante mawɓe. Min on ɗo mi gayni hersude min kadi. Mi haani moɓɓe fof kadi walla tigi tigi on miñan am no ari heɓi ko faala miñan am. Tawa ɗum tawata ko ɗum ɗo watta en. Eyo, min no mi wolni goreɓe am ɓen fof. Kono mi watta. Ɗo heɓi ko haani mi ɓana mi feru. Ko haani mi Tajo jooni na yaade mi ndaara ko maɓɓe si mi yiide e makko. Yaltude mi yaha toon jooni mi ndaara. Ko woni o? Ko woni o jooni haalana lala habbi ma yandi. Ene gotan. Si Allah jaɓi. Bébé, bébé, ko honno waɗi? Yillo hinno ko ɗan hande kadi, bébé, est-ce que ɗan hande? Est-ce que ɗan hande? Ɓe ko haqqo mi haalan ma ko henanaare ma min. Déjà, ta filla hinno ko ɗan bébé hande. An ko leydi, min ko danji. A nani ka, min mi merta. A Faami ka, a méritaara, mi méritaama. A ɗaɓɓay zaara. Mi haalaniima ɗum. Inan bébé ma de, désolé. Mi haalani ñande kala mi walɗa ko danki, mi waali ko danki. Nden ñande ko naa ko sikkuɗaa. Ko ɗum ɗo wattire hammaade. Est-ce que ko fof wonɗo? Ko min gon jombu ma. An noon a suli. Min ñande kala haalanɗana mi bantike ma gaffude ma ɗe, ɗe sanzondire. Nano wonta e ko ñaama, ñaama wonta ko nano. Ko ɗum wattire hammaye. Mi haalanima déjà hannde kadi enen ɗiɗo chambre gooto interdit. Ɗaɓɓu ko waaloɗaa, mi ɗaɓɓa ko mi waalo. Min nan ɓeyngu ma de, ɗaɓɓu ɓeyngu ma. Mi haalanima ɗum. Déjà ko mi yaltanama hannde ga, parce que en hejjata ko nder chambre kadi. Ok. Sa acci lan ɗo a tawoyay goɗɗo. Nani? Hara accan ɗo a tawoyay goɗɗo. Mi anndinima ɗum. Ndaaru miɗo jomba jiwum. Ɗum dogammi. Ah, ouais. Ça fait, an e ɓiɗɗo ma on watti lan ɗo ko hakkunde Real e Barça. Ça fait ko non on ɗon lan e jouirde ni ni ka nder galle ga. Anndi wo, e a jokkay goɗɗum haa goɗɗum kadi jokka ma. Ɓay ko min acciti kala ko jokki mi wi'i ka tigi tigi ko ma min mo mi daro mi warto mi wakkilo fii no ɓiɗɗo ma on jombira. Jooni onon on haɓɓitike ko faaloɗon kon marsata. Anndi, parce que hankin Mamadou Lamine no yewtimmi ɗo Pular, mi tawi ko Pular luggungal o yewtimmi. An e ɓiɗɗo ma so on jooɗike o yewti haa o wi'i ya waɗu ko faaloɗaa wo. Ça fait que ko ɗum woni ko miijiɗaa kon ko ya waɗu, kono noon naa ko marsata. A faami? Jooni ɗo ka tigi tigi en pooɗondirta. Ina haala ɗuuɗuka. Ko min wi'ino e wallindir fii yo jombu fewndo ɗo. Mi terti. Fes. Monsieur Dramé, to on waɗan ɗum fii Allah mi jeejii on. To on waɗan ɗum, Mohamed Lamine ko paykun. So anndaali kanko no yewtira on, mi tuubanii on fii Allah ko to Dramé to on waɗ ɗum mi jeejii on. Fii Allah mi tuubanii on. E, min wonaa gere wonɗen ɗo moodi. Mi tuubanii on ñande. To on accidi lan e Lamine, ko honɗum mi waawi, ko honto min mi waawi naɓude Lamine? Ko onon men wen fof ko onon jogii men ɗo, yandi mi jeejii on koto Dramé. So o wi'i noon, mi jeejii on. Kam e jeunesse ko ɓerta ko, tawi noon o wi'i kanko himo raasi. Lamine ko boobo. Ko boobo. So wowlani on haala ko tampinta on, mi jeejay on ko yo muñño yaafoɗon. Onon men min fii ɓeyngu Lamine. Wakkiloɗon jooni ndaaron ko wallinton ɓernde ko faalaɗon kon, ɗaɓɓe ɗon ɗon jonnon. Min wonaa ko satti mi wi'i. Mi wi'i hino ɗo ɓiɗɗo yaaye makko on ɗon. Yo jombu on ɗon. A anndi? Mais ko mi yi'i e makko kon, si mi wi'i yo ƴawru, o jolday woni. Pourtant marsirta non. Menen ɗo ɗiɗo, min ko mi woni baabe makko, ko mi wi'i mo wo ko ɗum o waɗata. Ko ɗum ɗon duwa. Hein? Wonaa fii hannde, hannde himo janɗi de ma yimɓe ɗen fota. So yii hannde kala yiiɗo men ɗo sikkay ko men goɗɗo ɓe, c'est parce que jiidi law hino weli. A faami? Min kay ɗon ko non mi faalanoo mo wallirde fewndo ɗo. Mais kono si mi yi'i mi tawi hina faalaande ngo faala, est-ce que mi jokkata haaju am? Hein? Koto Dramé, min ko mi inna tan ko yo on muñño toujours. Min wonaa min ko jeejata, wonaa min kadi waajotoɗaa. Ko ko jeejata lan ɗo ko fof, ko kanko noddata jeeja inna Lamine accu. Si baaben ma wi'i a ñallu daraade, ñallu daraade. Faami? Kono mi fuɗɗata ma wolan to fuɗɗa yanangol lan ɗo. Muññee, terte, accee ko nii e nii. Min mi altaa ko e problème. Alaa noon mo alaa problème, kono noon min si faɗii ɗo, mi wondaa ɗiɗo. A faami? Nani. Donc ko mi faala, ko on accu faamondiren. Mi sikko a nani. Mi nani. Itti hannde naɓi yeeso, o yi'ay comportement Mohamed Lamine. Mohamed Lamine itti hannde naɓi yeeso, o yi'ay kadi so o waɗay ko o waɗi ɗo. Mi yeetike mo haa mi ronki, ɓay tun baabe makko inni yo ƴettu ɓiɗɗo yaay makko on, yo wakkilo ƴetta ɗum ɗon. Baabe makko suɓantaa mo. Miɗo felu maa koy. Gooto bonna Lamine ka galle ɗo sina an. Gooto bonna kun paykun sina an. Lamine hari na ɗuuɗa haala. Kono Lamine si o fuɗɗike wowlude, maa si o hocci haala on ka laawol, O jokkay kun ha ñande ko ɗo mi nani mo na confirmé. Kon woni confirmé. Kon no naata tawde intérêt gere Guinée. O jokkata ɗaɓɓere makko. A faami? Mi wi'i Mamma Lamine yo yahu yo janngu. Kono Mamma Lamine jooni o yahata ka duɗal. O janngata fes. A anndi goɗɗo kanna ɗo kala ko jokkuɗa. Katoraaki to dal ganndal ngal ɓaawo. Parce que mo ɓe no yeli heɓugol battane mum. Lamine nanata wolaneede. A anndi. Mo yoori, mo yoori hoore ha si a inni a wolay fi makko ko ya wowluɗo ha ronka. Ɓay haala lannata, ɗum ko ɗum wonto wassalam. Jaaja, mi haalnima min e jiwon kun ko min waddi kon ka. Hannde mi yehi golle, mi arti, mi tawi jiwon kun yalti. Ayo. O yalti, o yehi. O yalti, o yehi honto? O yalti, o yehi ka mawɓe makko ɓen. Wo o yalti, o yehi ka mawɓe makko ɓen, ka o yalti, o yehi ka mawɓe makko ɓen? Wo o yalti, o yehi ka mawɓe makko ɓen. O waynino ma? O waynaaki la. Ko kanko tun yehi ka, ko kanko e piiji makko ɗi yalti ni? O mooɓi piiji mbuuɗi ko woni nder ton fof ko o yaltidi e mum. Fof ko woni nder ton fof o yaltidi e mum. Mooɓi piiji makko. Si o accaani nder ton. Mooɓi piiji makko ɗin e mbuuɗi ko woni nder ton ko fof o yehi. Fof o yaltidi e mum. O waynaaki ma, o ardaali ga? O way. On ɗon o suusataa ɗum. Ko honɗum waɗuɗaa mo, maa ko honɗum wadduɗon haa si o mooɓi o yehi, o waynaaki ma, o ardaali ka, o yaaraali ko goɗɗo, o noddaali la. Omo mooɓi tun o yehi. On mo yiyata si mi ƴawi ka danki o jippike. Si mi jippike o ƴawi. Tigi tigi mi alaa faamude mo fes. Nene. Mi notike. Ko ɗum faal? Ah, ko ban. Hay fof si men faalaaka sina dewgal ma ngal. O, o. Na ɗum faal ɗon, nene. Ko ɗum mi faala. Ko faal ɗon kon? Na ɗum min mi faala. Ah, miɗo jetti. On inni lam. On halduno. Yo mi yaltu, mi ɗaɓɓa joomo mi faala on ka. Wiɗo lan on. Ɓay mi addi on ɗo. Eyka. Baaben ma inni lan ko ɓiɗɗo yaay ma on wonɗa jombude. Wo ila ko on ko paykumɓe haalani nene gooto maɓɓe on ka an woni mo jombude. Ɓay noon an tigi ɗa suti. Koko fina, ko en fin tawɗen ɗum ɗo, koko tawɗen ni. Ɗum ɗo jooni woni no naamu e men. Min mi wawata yeddude konngol baaben ma ngol. Mi jeeji ɓe, mi yewti, alaa ko mi wowlaali. Baaben ma inni lan ko ɓe wii kon ko ɗum ɗon wona waɗeede. Jooni noon kam mi yeddu baaben ma. Min mi nayo yeddu baabay. On yeddata baabay, mi yeddata baabay. On faami? Mais on wiino yo mi yaltu, mi ɗaɓɓa mo mi faala on. Mi ɗaɓɓi. On wawata wiide on ɗon, mi jombata on ɗon. Kono wi yo mi ɗaɓɓu mo mi faala on. On mo wi ɗon ɗon yo mi jombu. On ɗon on mi faalaaka mo, ɓayna mi wowlan on fenande. Ko ɗum wiwɗa? On, ko mi jombata mo koy ko few. Awa baaben ma gayni naɓude goro ñalaande o ala e mariage ma on, teddungal e ma. Ah, c'est compliqué. Anndi ɗo ino satti haa feƴƴi. Sabannde ma honɗum? Min ko mi waawi fewjangol. Mais en waawataa feƴƴitaade famille. Faami? Famille o woni giɗo. Ɗo, ko mi mari ko mi yewta ma ko yaw. Ndaaren si en waaway ɓe yewtude faaminen ɓe. A faami? E ko ko mi yewti ma kon nden ñande. Sa yi e nder couple ji, goɗɗo no wara moodi mum, ko seke o yiɗaa mo ka. Ma goɗɗo no wara ɓeyngu mum, ko seke o yiɗaa mo. Hein? Sa jombii mo a yiɗaa, ko problème. Sa jombii noon kadi mo yiɗaa ma, ɗum c'est le pire. Ko ɗum woni jama on faama, wota force goɗɗo yo jombu ko o yiɗaa, ma yo jombu mo yiɗaa. Hein? Ça fait famille ji ɗi no metti faamingol. Si wonaa ɗum, so tawi woni ballal, ayi, ko mo ma yewte ko. Donc, sa yi ɓee ɗo fof woni waɗde ɗin problème ji ɗon e couple. Parce que ko mariage forcé non. Wota gooto wo jaɓu ɗum, wota goɗɗo wo kadi fewjan ɗum e mo yiɗi. Ballal ngal ko honɗum si ko ya innu a ko ɗo mi yiɗi, ɗum tigi iwtira ɓaawo ma. A faami? Ma inna ma a kaarijo ɗum ɗo, ɗum ɗo waɗiraani ɗum. Mais innugol ya jombu o ɗo forcé hay sa yiɗaa on kadi. Est-ce que o wonda? O wondata. Donc, ɗo ko mahin jooni ndaare. Si en nodde baaba ma e hoore toy, yewten ɓe. Ndaaren si ɓe faama. A faami? Si ɓe faamaali noon kadi, min on ɗo kam, mi forsataa ma de yaadu. Mo a yiɗaa few, wota waɗu. Si ɓe jaɓaali ɗum ɗon, en ndaaray kadi solution ɗo. Haray vaut mieux te patienter. Min ɗum noon mari ko mi woni. Non, toroɗen Allah ballo, ko Allah woni walloowo. Ha, jooni jartano en ngata yon. Ah, grave. Mi jurtano en ɗo seeɗen ɗo ka. Ko fowlu. Ka heɓi ɗo tun ko maafiri ɗum. Ça va. Alajji. Naam. Miɗen hewti ka mon ɗo. Baale teddungal. Parce que ɓiɗɗo mon on, ko o waɗi kon, sikkaano o waɗayno men ɗum. Jiwo mon on, o piyaaka, o yennaaka, o acci haa miñan an yalti, o naati, o mooɓi kala ko o waawi townude ka suudu ton. O mooɓi, o yaltidi e mum. Wanaa mbuuɗi, wanaa fus o acci nder ton. Jooni non koy mi ar mi annda si tawi woni ko e mon o tippi, e si tawi woni ka mon gaa o ardi, e si tawi woni ko honno ɗum ɗo woniri. Parce que menen men yennaamo ton, men piyaamo ton, men raɗaaki mo. Jooni ko ɗum ɗon hewtini lan ka mon gaa. Mi ara anndinon lan ko honɗum woni on. Sikke la wondi hannde e hersa ko mi jooɗii ɗo. Ko haɗi mi ɗaɓɓa ɓoggol, mi haɓɓitoo, mi wartoo. Ko ɓaa lan anndi pellet, si mi tawi tagu ɗon o ñaaway lan. Si naa ɗum ko ɗum mi waɗayno hannde. Yo ɓiɗɗo an on, o yaha welsina lan. Jooni musidal amen ngal fof no ƴetti lan, hayti lan. Hiɓe inni, wo ko min tawti ɓiɗɗo an on. Ndaaru, suudu an no soki, neene makko no yaltiri acciri lan ni. Kanko kadi, tawi ko yo o waɗa ɗum ɗon sifa ɗin piiji ɗon. On faami? Ndaaru neene makko no waɗi lan ga défaite goo. Jooni non jiwo on kadi no yehi waɗi on toon défaite goo. O anndi ɗum ɗon fus alaa min ko mi haala, mi watta e hoore ɗum ɗon. Si naa yo mi fanku tun. Ɗo ko mi mari ko mi yeeto on, ko yo wallindir. Waltoɗo lan min kadi. Ɓeyngu an yalti, o soki suudu o yehi. Neene makko soki suudu yehi. Kan kadi noon jaka ko ɗum woni waɗde oo ɗoo suka. O anndi min ko hersingol lan. Ko ɗum ɓe miiji. Ɓe miiji ko ɗum. Kono gasi. Kanko e neene makko yo ɓe gerdude, ɓe wakkilo. Ɓe wakkilo. Si tawi woni min ko musidal. Ko e musidal ngal fof jooɗo bona lan innde. Alajji en. Naam. Min ɗum ɗo fof wonaa problème. Min si tawi woni o woolanno lan, inna lan, ma o woolanno lan, o inna o hiɗaa miñan an fii dewgal. Hara no woodi non ko on tigi waɗi. Kono o jooɗike haa en dépense e waɗi o haaju ko ko waɗɗen ɗo fof. O immo o waɗa ko ko waɗi. Imi sikkaano ko njiwon ko ni wayi. Parce que depuis o hewti ka suudu, ñande o miñan an ara inna lan jaaja mi wiyana. O inna jaaja mo waɗi lan ɗum ɗo, waɗi lan ɗum ɗo, waɗi lan ɗum ɗo. Mi inna hey ka, fer hunduko ma ko fus mi landaaki ma. Mi inna fus mi landaaki mo, inna jaaja ko mi wonma haalande kon a hiñira yeeso. Mi wiya mo, mi yenna mo, mi sonkana mo, mi wiya yo yaltu. Kunju mi mi yiraali kon problème. Aɗa holle ɗo watta no hiɗi hewtataano ɗo hannde. Jooni noon ko wi'i ko yo mi yi'e yeeso. Yaaɓanii lan boy. Mi sikki ko honto tawɗon lan jooɗi na ɗo? He? Ko men tawi mo. Neene makko no soki suudu ndun. Inni kadi kanko no waɗi ko yaara ɗum. Ko mi anndi ɓiɗɗo makko no waɗe to kapoti. Kanko no jaɓude ga mo en nandi gumma ko hakkar ko mi wallay ko goɗɗum anndi ko ɗum woni. Kanko neene makko ɓe pirti bidda nder lam. Ɓayno waɗa lam ɓayam walla waɗa balam. Kanko neene makko wona embouteillage mum wona fere mum. Ɗum wona waɗi. Sina ɗum alaa ko mi haalano. Yo wallito lan fii wojju. Hara Faatumata Binta ko yo hersinan e musidal ngal. Ko yo hersinan. Kono kanko e neene makko e gerde aduna. Min de jooni. Mi wakkiloto mi wona ɗo. Ko mi ina taw mo. Yo muñño, muñño. Muñño fii Allah. Nani? Muñño. Min ɓe wakkilike hersingol lan kasi mi her. Bébé, mi ari e yiigo. Ah, mi faala jooni. Mi watti ko on yeeyi ɓe papier. Yalta e lagine ɗo fiw. Ko faala? Ɗum noon faala. Ah, ko fewndo. E ɓay ko ɗum noon welatammi, ko welatammi ko mi haalanma. Ko ya ndaaru peewi weloma o yaade ma. Fii honno, min e moodi an ɗo seke minen wondi ɗo ɓernde am ɓutta. Min noon saka no mbay miɗo yiɗuma, ko ya jokkan yam. Jooni, nani ɗen ɗa ko. On ɗo mi jokkirta yaay. Ma mi annda taw, hunde wootere on ɗo woni. Puisque ko arata ɗo ɗum tawma. C'est vrai, lan annduma, hokkatala en problème no gasa. Kono wela fii. Arata ɗum laandi ka jombaade. Mi waɗi moodi ma ara, sina vraiment fala yo kamen ɗo tan. Mi faamu, ko ɗum woni tigi tigi o. A faami? Jooni haalnana condition kono waɗi ka, parce que min no moni ɗo ni, ni taw. Mi saagi fof mi wata yaltude leydi ni. Parce que ko mi occupe programme famille on fof. Fiko mon ma haalade ko, en cas se yehi en kaloyke, kono gerdeten fii artugol men ma ko ñaame, parce que ɗa anndi programme ɗi ne. Korte ɗo ngaray ko ma ɓe ngondana, si ɓe anndi ɗo e wirtude. Haray kono wiiɗa e ɗum ɗo. Be, wirtoɗen e Allah, yejjoto fii wirtagol. Min ma conséquence on mi ƴetti, jokkan ko mi debbo. A anata, wa, ukkota koye problème. Ɗum noon, mi ƴettanima aha, jokkan. Ok, jooni problème ala. Mi nani ko innuɗa ko. A faami? Mi jaɓi parce que ɓayɗa welala. Mi yiɗa wonata mo aussi quoi. Ka. E, anndi gila mi wayri ma yiide kay, tawi wayri yiide ko lala. Ay, wayri yiide ko mo sta ko. Ka. Problème ala, ko wallitama ɓernde kon fof mi waɗante sella jam, eh? Daande ko ɗum Alfaajo mi haalantama. En dogi fii ɗum o haa en haylike haa e ronki. Selen fii ɗum ɗo few. A faami? Ka aduna ɗo hannde, mo kala ko waɗi o heɓtay. Tuma o yehi haa o duɗɗoy o, après yo inna yo yiltito. O arta yaa hewta ɗo kadi. So arti noon tawi alaa ko arta. Ah, ko ɗon noon. Jooni ko mi haalantama, bere piiji ɗi ñawliɗaa ɗi, waɗen feere, yoɓiten ɗum ɗon. A faami? Miijoɗaa bere ɓayɗa jojji kaye o, ndaara bere ɓe ñawliɗaa ɓen fof, ndaaren feere yoɓiten ɓen ɗon. Fii makko kanko sele, en haylike haa en hersi. So en jokki haylagol fii o, en hayloto fii o haa enen tigi perde. Wallahi. Perdinɗo hoore mum wata ƴewtir ɓaawo on, enen kadi perde. Perde, jokken mo. A nani? Ouais. Ɗum mi haalantama. Jooni may yaltina kaye o ndaaren. A faami? Ella, na jaali. Faami ɗo. Merci. Na ɗum heyi, na ɗum. Ko oya e jaaji mum ko jooni ɓe wi ko suudu kam. Ɓiɗɗo an on no yehi mooɓi mbuuɗi moodi makko ɗin fof ɗaɓɓi ko yaara. Kono e ngal mi geray ɓeyngu am, mi geray mo, hey, mi geray mo. Ko ɗum ngo mi, kono o yewtata haa faamondiren ɗo. Herta kan ɓaa ko, herta kan ɓaa ko min tirono to ka, e wa on haa taɗa faamondiren ɗo. E hey, on anndi ko on? Ko jooni esiraaɓe an iwi ɗo. Jooni, jooni, mi tawi fus alaa ko mi yewta, sina herta kan. Ɗum ɗon, wallahi, alaa ko mi haala fus. Kono ɓaa tun ɓeyngu am mejike ɗum ɗo, mi geray mo. Hi, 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 ɗum ɗon on, wallahi, mi geray mo. Awa, ko mbimi on ko mi geray mo, pellet mi geray mo goni. Haa so on haalaali ɗo haa faamondiren, en faamondirtaa ɗum ɗon few. E yo, mi inni hey ɗum haa so on haalaali ɗum. Onon tigi miijitee. Yo o accan ɗo, lan jooɗii ɗo, o soka suudu ndun, o ɗaɓɓa ko yaara, o luyrita. Ko haylagol o yalti. Ɓiɗɗo makko yalti cagayagal, kanka ɗo yalti, o watti hoore ɗon. Mo yaade caginagol. Kono ɓaawo miijike ɗum, o kanko complet, kanko ɓiɗɗo makko waɗi complet o. So tawi woni o inni jooni yo ɓiɗɗo makko yo wujja e moodi makko, o hannde o waɗay ɗum. Ko yo wujja e moodi makko, na o mbuɗɗi ɓe ɗaɓɓa, o ɓe caginoyo. Kono e ngal mi geray mo, wallahi mi goray ɓen ngal. On haalata ɗum haa fammude ɗum, mi jaɓanta ɗum few, si ɗon fala terte. Ey ka. Hiɗa anndi ari hannde yiidaali? Hiɗa anndi min ko ɗum welata lan? Sagan si mi yi'ii goɗɗo, koko marani mo kon ka ɓernde an, ko ɗum mi wowlanta mo. A faami? Miɗo faamude. Ko marsata kon, marsata. Ko laatotaako, ko laatotaako. Ko honɗum non woni laatotaako? Voilà. Mi sikki ko a pullo ɓiɗɗo pullo. Mo wolaniima pular, mi sikka a nanay ka. Mi nanay, mais laatoto, laatotaako, ko ɗum ɗon, ko honɗum kadi firi? Ko ɗum ɗon non mi faala anndude. Si wonii mi faami, a nanaali yewtere en nden. Mi nanii tigi ko haalɗon ko, mais laatoto, laatotaako on, ko ɗum ɗon woni mi faamaali. Hakkunde ma e paykun an kun nder ga. Min si tawi wonii paykun kun no feeti, min mi feetaali taw. Mi anndaa ko honno yiidirɗon, mi anndaa ko honno fottirɗon. Si wonaa ñande bee ñande mi yi'ay si miɗo yaltude, mi yi'ay hiɗo jooɗii ka terrasse ɗo. Wo non ko on faalaaɓe jommbindirɓe. Ila annda on tawi min ko mi anndi si yimɓe ino faalaa jommbindirde. Si wonii haa fow tummbondiri, ɓe haldi, hiɓe yiɗindiri, ɓe suɓondiri, contact ji maɓɓe ɗin haray no woni attention. Ɓe yiidataa chaque fois. A faami? Ko ɗum addi min paykun kun terto, marsata. Si o aamu wowlangol ma, haray min on mi laaɓanii ma. O jommbataa ma dey. Awa, faalaama lan warde hewtaali ko mi maaya. Ee, awa, si a maayi, a yaha maayiroya ka ɓaakuru. Ko ɗo mi maayata ɓay ko ɓiɗɗo mon on mi faala. Min le ko on ɗon jommbata lan. Mo yiɗi lan, miɗo yiɗi mo. Ndaara jiwo. A anndi ko no waɗi? Oy. E nani lan hannde kan na fewndi ɗo, wonaa ɓorniiɗo laaɓuɗo woni timmuɗo. No woodi woɓɓe hara ɓe ɓorni laaɓuɗi, kono hara hakkille ɗen alaa. Mais an non an omo mii ɗo, si a wi'i a tewtoto feetuɗo, wonno a feetay tawtaa mo. A anndi, si a miɗo wolande ma goonga, hiɗa wi'de awa ko ɗo maayata. Voilà. Le tournage a été bien passé, non? Ouais, c'est comment, ça va? Ouais, ça va un peu. Ah, ko inneteɗaa? Min ko Aminata. Aminata. Ah, ok. Hannde ɗen hari waɗugol on ni? Meɗen hari waɗugol tournage. Tournage mon on ne? Mais feƴƴi e jam moƴƴere. Ok. On tigi no ñaamini haa ari seeɗa. Ouais, c'est comment? Ah, ça va, non? Ça va bien? Ça va. Ko inneteɗaa? Min ko Saratu innetee. Saratu. Ah, voilà, tournage on feƴƴi e jam? Ah, feƴƴi e jam, nani weli moƴƴam. Ah, bon. Mi weltike moƴƴam. Ah, ok. Ɓe ñaami weli. Ah, ok, bon. Ok, c'est comment, boss? Voilà, tournage on, kono. Ah, feƴƴi e jam. Action, ok. Le boss. Ouais. C'est comment, la tournage a été bien passée, non? Non, ça a été très bien passé aujourd'hui, quoi. Ara, miɗo weltani on toujours, c'est pour vous. Ouais. Oui, mi moɓitide caméra ji ɗi, meɗen lanndi jooni tournage, quoi. Ouais. Ara, bientôt de nouveau aussi. Adde men ka marché. Ok, patron. Ouais. Kono a innde nden kono? Ah, min ko Mamadou Ba Massi. Mamadou Ba Massi. Ah. Ok, kono way, ça a été bien, non? Ah, ça a été bien passé, vraiment. Ok. Oh, c'est comment? Ça va. Rama Jolie. Ça a été bien, non? Ah oui, c'était bien passé. Ah, ok. Dieu merci. Voilà, les boss. Oui. C'était bien, non? Ouais, c'est bien passé quand même, mais welti moƴƴan. Voilà. Ok. Moi, c'est Koto Dramé, big respect à vous. Bon, je suis beaucoup, beaucoup fier de vous. Je suis, c'est beaucoup qu'on dit, non? Ou bien.